siftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni ton juma ɓogge ñamanari baafata dingiraya ko on waktu yoni hato fasudeɓe kame guetema ene jeeya e gardidi kabruji men hoore jo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma hanki o walla mbiyen kikiɗe hanki o jaɓɓama jaɓɓugal payodingal no fewi toon to wuuro Thiès caggal o holliti toon ɓoyata lawol lanan jordi hakkude Dakar kam e Tambacounda ma gasa ha laaɓa to leydi Mauritanie kabruji men wonande jinnaɓe walla mbiyena koreji ɓesgu gonnoɗo hoore jo leydi Mauritanie gullitima wonande jinnaɗo mabɓe ɗo waɗaɗo wonani e mbadi peewal ma en ketto kabruji men musidɗo men Amadou Dia gorko mo tri yimɓe to leydi Mali gila tan oɗo hen vaccin naati leydi ndi ha oɗo saaha mo gonɗen teskama yimɓe leydi ndi kala koko dogui vaccin o hewɓe hen ha hande ƴettani vaccin mumen jeeyi sababu hollitama vaccin o happumuma gasata ko 1 lewru fandu to leydi Gambie sarɗiyankoɓe leydi ndi lulima kono yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko sifande wannode guila hitande ujunnaje ɗe 17 nandiral hakkude awo maaje kadɗe hakkude Sénégal kame Gambie yo dartine to leydi Guinée Conakry Fouta Djallon ɓoyatama heeb lawol ngardugol ɗum nan ko caggal nde caɗele mawɗe mbaɗi hakkude laabi lawol hakkude laabe lawol faade Mali accident ji nde kewi ɗon to Côte d'Ivoire fiyeɓe mburu kala moɓodiri yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko 5 altina paaɗe naddeɓe hofgo juuɗe gam teskede e kala ñalawma garɗo farine ene ɓeydo serde e nder leydi ndi kabruji men manaw en ha toon to Bénin Ghana kame Nigéria fema to Tchad Tunisie kame Canada ha to États-Unis d'Amérique kame Israël musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ha juma kala humtima docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanda ene sakte andu asirti hen docteur Djiby Sow wittiyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu heena docteur Djiby Sow ene safra donkude dañde ɓesgu kono ne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene yaltina ha laaɓa to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djiby Sow omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden danɗo faade docteur Djiby Sow taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal edanwal kala ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikar moƴƴuɗo lonngal bawɗo halwa
ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje baɗane kala hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haala ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari capantati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabruji men e demgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men a Saydou Abouba gartaten koye jillu hoorejo leydi Sénégal ɗum noon ko talata hanki nogase jeenayi nduɗo hen lewru caggal nde iwi Dakar wayaɓani toon to jamñajo gam uddiddemo toon nokku garɗo no fewi ko fate banggue nokku heblo jangde towde ganduɗa ɗo sukaɓe mbawata ɓeydotorade gande mumen kam e wittoji mumen ha tenti ko fati e heblo kam e kaɓirɗe kese garɗe joni guilay hinde otoji ha e goɗɗum kala hollirama noon hewɓe dañi hen beele mumen no fewi taw ganduɗa oɗon nokku garɗuɗo jaaduɗo e jamanu waɗama hen kene fota wonde 14 milliard to Thiès eɗen gandi lappola hoorejo leydi ndi to Fouta kala yalti gam jaɓɓademo koɗen gandi kadi Thiès hanki heedani hen caggal Thiès wanaɓe kala kolliti mawɗo leydi o ko mawɗo leydi mabɓe kamɓe kala ɓe jalti gam jaɓɓademo e kewala gulali e lukali kala ala mumin cohli so wona makki caggal kay yiyede waɗi golle mantiniɗe no fewi gam uddidemo toon duɗal garɗugal no fewi jaadugal e jamanu ngal ganduɗa kene fotta wonde milliard uji jeenayyi ene waɗa e muɗuma ko wona ɗum ko heblo hewgo ma waɗe hen teskama noon ɗe hen duuɗe ɗiɗi ɗe tawete e nder leydi Sénégal taw ko toon to jamñaji ha fenma ɗon ɗo Thiès ɗo ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o holliti wonande ɓoyata ma lawol gasa laaɓa taw kadi ko lawol lana jordi hakkude Thiès ha fenma toon to Tambacounda walla ni mbiyen Dakar ha fenma to Tambacounda beele kadi wawa newnude ya ngara wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala
ha joni koye sénégal keddorɗena ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gaynaka woni ali salih dioba o holliti hanki konguɗi makko wonande taske hikka julde taske hikka jawɗi ngakkata gam teskede oɗo saaha mo gonɗen jawɗi puɗɗima hewde yoga e beddaji dakar ha tente boy mum kala o holliti kadi nden ka e kisal ƴettanama wonande ɓen addoɓe jawɗi mumen wo teskima o holliti hikka ma ɓuuri hewde jawɗi no comme a rowane ni gam teskede ɗo saaha mo gonɗen ko fuɗɗi nadde dakar ko ene gasa so tawi ɓetondirama e ko arno rowane ko ene gasa yerodira taw kadi ganduɗa julde ne heddi taw kay diɗɗi cuwa taw arde gam teskede kala neɗɗo ma daña dammuwol mum gam wawde layyade ha joni koye sénégal keddorɗena gartaten koyeɗo hen boros diñiɗo e nder windere nde kala hande kebbinɗo noppi sukki noppi gala ganduɗa so tawi a ala carnet vaccination wonɗo e nokkuji ɗi a wawata yaade so tawi a ala taw ganduɗa ko testé covid a wawata taccude keeri ni ɗannade ni jolde e laaɗe diwoje jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli subaka hande o holliti ko ƴewda koko ujunnaji ɗiɗo e capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo tawane jogui oɗo hen boros e limore ɓeydinde ɗeɗo hen balɗe e nder leydi sénégal ko temedere e capanɗe jeeɗiɗo e goho neɗɗo tawane jogui oɗo hen boros subaka hande o capanɗe jeegomo e nayo ko raɓaɓe taw kadi memodiri koye ɓen joguinoɓe oɗon boros temedere jeeɗiɗo ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen capanɗe jeeɗiɗo e joyo keeɓi cellal mumen subaka hande o sappo e goho neɗɗo ɗo saaha ma ballite e fofandu tinama jaltugol aduna gonnoɗo gouverneur dakar biyeteɗo mahama diallo taw kadi yalteduna jamma beɗɗo ɗo hen o kadi jeyinoma e pca taw ganduɗa koto dakar demdik ɓurnoɗo ɓattade mawɗo leydi sénégal kadi jeynoɗo e apr weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓla sukkaɓe afrique e gardugol ceerno habous dialo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala gartaten koko fate banggue ñawoje amoɓe taw kadi ganduɗa ko amoɓe yimiyenke ngana woni wali seka amoɓe makko ɗiɗo ɓucodirnoɓe hunuko taw ko worɓe ɗiɗo e nder concert makko mo waɗanno woni biteɗo mouhamed samba kamen wondi e biteɗo amdi badiana ɓe ɗiɗo noon oɗo saaha jagorɗo oɗon fannu holliti yidde mum ko yoɓe taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso taw hen lebbi jeegom ko ferme ɓe jiyata nangue ko wona ɗum ko ñawore mabɓe gasata ko jeegom lewru fandu ɗum ko caggal nde jamra e gartugol mam mohtar gueye portuɓe plante wonande gamri mabɓe ene yaadi e ɓucodiral worɓe gam tumede ko gueɗe ɗe jadani e aada jadani kadi e neesu mo leydi sénégal ha joni koye sénégal keddorɗena goɗɗo kadi hanki jaltinɗo konngodi mum ko imam mohtar kanté ɗum nan ko caggal nde hollita wonande goto e jaydiyankoɓe leydi sénégal ɓe yuma ene waɗi viola taw ganduɗa ko suka debbo jaraw e duuɓi sappo e joyya biyeteɗo souleymani sidi sek kam woni ɓi cheikh yerim sek taw ganduɗa ko jaydiyanke ngana ɗum noon guila tan ɗen gueɗe mbaɗi photo suko wona kañum feññinte ko photo natal babiraɗo ko inde babiraɗo windete wiyete tan ko ɓi cheikh yerim holliti ɗum ko hunde nde fotani wonde so tawi kay woni ɓiɗɗo waɗi hunde binde inde mum bindon natal mum kono ɗo saaha mo gonɗen ko babiraɗo tan hutorte way kono babiraɗo woni koye haalede walla woni koye jalkitede mbadi ndi fewani kono kadi on cheikh yerim jinnoɗo wadde conférence mum ko fate banggue haalande hakkude mum e jaydiyankoɓe o haytini ɗum kono kadi hanki e nder konnguli makko holliti ɗeɗo gueɗe kala waci e juuɗe jomiraɗo ko wona ɗum ko ɗum ɗo henna ko lawol tan fotata rewnede hen wona omo seppa wona omo wiya hunde nde fotani wonde ha joni koye sénégal keddoɗen ma en kaale fedde darandinde haɓade kala ko ene wiye kuppiraji taw ko lcis ɓe kollitima ɓe gaddan plante wonande sen cetal tambingal ndiyam e nder leydi sénégal gam teskade ɓe kuppiraji ne kewi tene kadi ɓen ɗoftaki ɓesguji leydi ndi kala ha joni koye sénégal keddorɗen ma en garte oɗo henna modu ɗanniyanke gartunoɗo e leydi mum toon to grand yofa woni bojela dioba ɗum noon ko modu gartuɗo caggal nde joom suudu musidɗo makko gorko ne wona mawni ko gorko ene wona miñi ko gorko caggal nde joom suudu ona teritimo wonande ko
gorkati ɗe gandi jiya neɗɗon yaha tan caggal wone worɓe aɗa yiɗi ɗumen tan mbiya ɗumen an nande gorji gen walla nande ɗum ɗo hen ngol konngol noon muusimo no fewi saga hirande kayde ɓe kirtorne ko ɗon tigui o hocci laaɓi o waɗi e joom suudu musidɗo makko gorko kin laaɓi noon accani on ha wasi fittande mum ñalawma hanki o walmi ñalawma heccenke o darima e yesso suudu ñawore makko bisnama ha 12 lewru fandu kono o jogori ko ñawede kaddi gurdam makko e kaso eɗe mbi yimɓe tan yooɓe ndento ɗin konguɗi wona konguɗi moƴƴi saabu hay sariyene haaɗi en yiide neɗɗo tan mbiya ɗum ko luuɗiyu walla mbiya ɗum ko debati a gorkati marine national mo leydi Sénégal tegila tan kene foto wonde balɗe nogas e gooɓe jaggui kene foto wonde tonuji jonɗi no fewi 16 piccal temedde 7.4 taw ko ton ko fati e banggue huuɗo bonko ko taw koye maaje kadɗe ɗe leydi Sénégal kene foto wonde balɗe nogas e goo woni koɓe jaggi ɗuma gam tesketoɗo saaha mo gonen huuɗo bonko koni heewi no fewi e nder leydi Sénégal sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko ton to leydi Mauritanie Amadou Alhassane Dia kabaruji nder gendi Mauritanie min oɗo wonde horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz nangaɗo saaha joni ne joña no holliri yoga yimɓe makko tawi kadi mbawi hollide de gonka makko ka ko gonka mettuka no fewi sawo kay hayso kamɓe ɓe jiiɗi arde ngam juurademo mani yindirde e makko ɓe dañata ɗum hono no holliri goto e sukaɓe makko biyeteɗo Asma Abdelaziz kam wawi hollirde wonde kay o joɗima kanko ɗon min noɗo wonde horejo leydi ndi fodde waktuji 24 tawi o ƴettani leɗɗe makko to banggue safara ko nonne kadi tawi kamɓe koye mabɓe ɓe keɓani fartagui gam wawde yillade on ɗon haysino tawi woni ɓe gaari ɗon so tawi ɓe joddima makko tawat ko goto e dadiɓe nana daari sara ɗon gam ñukidade koɓe kalata jagorɗo gueɗe ko fate faggudu mo gendi Mauritanie Ousmane Mamoudou Kane o wawi ñande aleta ñande mobare hankinde e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo joɗodade agence français de développement e nder hen tan ɗum ɗon ko beele wawde to banggue kadi ɓeydude to jotodira hakkude gendi France e leydi Mauritanie e nder hen tan kadi ɓe mbawa kadi wawde kadi ɓeydade to banggue jotodire ɗe e fannu faggudu hakkude gendije ɗeɗiɗi jagorɗo ko fate ndenka e kisal leydi Mauritanie on ɗon woni Hanan Ould Sidi kanko no wawi joɗodade e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo e debbajo joɗaniɗo ɗo gendije dentuɗe Amérique ɗum ɗon noon waɗi koye ñalde hanki nde to nokku gollordu makko to tawi kadi jeeya koto banggue jotodiri hakkude gendiji ɗiɗiɗi ɗo noon koto banggue ha joni wonande wawde ɓeydude to banggue ndenka e kisal ngal horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Sekel Ghazouani kanko no wawi wadde bataki ɗum ɗon ko duwa e jettoro faade nando makko Félix Tshisekedi tawi ko kam woni horejo ndendandi démocratie ankori Congo Kinshasa e nder hen tan tawi koye tumonde leydi ndi mawninanno jeytare muɗum kanko horejo gendi ndi Mohamed Ould Sekel Ghazouani o holliri ko duwa e jettoro jettoro faade e on ɗon nando makko e dow inde makko e nde inde kadi dendagal ɓesguji gendi Mauritanie eɓe ñagano ɓen jaam e cellal kisal kono kadi omo rerɗi no fewi o saaha joni e yidde kadi ɓeydade moƴƴinde jotodire hakkude gendije ɗeɗiɗi police mo leydi Mauritanie ɓe kolliri kamɓene de ɗeɗo balɗe ɓe mbawi jaggude yimɓe hewɓe tawi noon ɓen ɗon de ko yaltinnoɓe yoga e kabaruji e nder réseaux sociaux tawi ɗin ɗon kabaruji de koto banggue kalande audio ina nodda ɗum ɗon noon ko noddude ha joni fitinaji e hakkude leƴƴi gendi Mauritanie e wiide mabɓe tan tawi ko ɗin ɗon audio ji kalaɗi de ina kollita wonde ene joofi no woy no fewi wonande kadi leñol biyetegol hardaneɓe so wiide ɗumen ko kamen kay goni waɗa boniyankoɓe tawi ko waɗoɓe gueɗe country ɗo saaha joni e nder Nouakchott nder leydi ndi ha tengti noon e Nouakchott wuuro lamorgo ngo tawa noon ko waɗoɓe viol ma ni wujjoɓe hani e yanoɓe yimɓe ɗum ɗo noon addi ɓe kolliri tan yimɓe waɓe ni poti ko nanguede ndewna e lawol saabu ɗum ɗon ko huɓɓude fitina no fewi e wiide mabɓe ɓeɓe jaggi ɓe jeeya hen ninni biyeteɗo Nenni Kerobouk e wondude biyeteɗo Abdourahmane Ould Taleb Ahmed e wondude
biyeteɗo Bounena Wul Zeyni e wondude biyeteɗo Sidney Wul Sidel Mouktar. Ha joni kabaruji e nder gendi Mauritanie ko fati to banggue tawde ko gaz hakkunde leydi Mauritanie leydi Sénégal tawi ko ndundon bundu biyetendu Ameyum ndundon tawi ko nokkure gaz yitande hakkunde gendiji ɗe ɗiɗi e nder maaje kadde de hollitama tan tawi de woni sababu lelgol fuɗɗade ɗen ɗon golle ko garal dafa Covid-19 ko ɗum ɗon saabide e o saaha joni den ɗon golle goni koye fuɗɗade ina ɗamina tan ko ɗo e hitande ujunnaje 2023 ma ɗen ɗon golle mbawa fuɗɗade no hannirta niyete wiide mabɓe de ɗum ɗon tawi ko nokkure gaz ɗum ɗon ko nokkure fayidinde no fewi nde hono mum ala e nder dunde Afrique ma waw wonande to banggue ɓamtare wonande gendije ɗe ɗiɗi. suka debbo jarawo tan e duuɓi nogas ɗum ɗon waɗi koye ñalde hanki nde e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo kanko de ko kanko tan yinno warde miñi ko en ɗiɗo hen gotel ni yarate tan koye duuɓi tati on kay o yinno ko segde reedu muɗum e goɗɗo kadi jarawo e duuɓi 11 onne kadi o yinno ko hirsude ɗum kono tan ɗum ɗon foof laataki kono kadi hollirama hen goto dañi gañande musde no fewi nawama toon to hôpital mo mère et enfant e nder hen ɗum ɗon noon waɗi tan ko caggal nde jinnaɗo debbo o yaltuno galle o hono no holliri police gendi ndi yoga yimɓe mbawino kadi wadde jaltinde kabaruji ɗi hollirde ko bandi garnoɗo yidde wadde ko wiyete ko viol e nder on ɗon galle kono tan ɓe penni on ɗon kabaru ɓe kolliri ko goto tan mo ganduɗa kay ko suka debbo ko kam kay yinno yoɓade pittali miñiraɓe muɗum tawi noon kanko on ɗon omo jogui rafito banggue haqqille. Ha joni kabaruji e nder gendi Mauritanie jagorɗo ko fati finance on ɗon biyeteɗo Mohamed Lamine Wul Debbi kankone o joɗodima e joɗaniɗo ɗo gendi France ɗum ɗon waɗi koye ñalde hankide ɗum ɗon noon jeeya koto banggue ha joni e nder hen ɓe mbawi nanodirde o saaha joni leydi France ma waw yafnade gendi Mauritanie ma waw yafade leydi Mauritanie yoga e ñamale tawi kadi ko ñamale tokose ɗum ɗon noon ko dawal ɗimmal saabu kay ɓe mbawino kadi yafade yogo e ñamale ɓe koleri tan guila noon tawi koye jonde wonande jonde leyɗe G20 ɗo joɗinode tawi ko ɗen leyɗe galɗuɗe e toon to Paris e lamorgo gendi français ɓe kalino o saaha beele wawde yafade yoga e leyɗe tokose ɗe ma leyɗe pamare dole ɗe yafade ɗumen yoga e ñamale beele tan ina mbawa dañde ko ina ɓamtira faggudu mumen saabu tan dafu Covid-19 o memi yoga e fagguduji gendije ɗe e nder hen tan ɓe kolleri maɓe mbaw kadi yafade ñamale guila e tawi koye nder guila e goho lewru janvier mayno ndu ha capanɗe tati lewru juin cakkitoroɗen kabaruji ɗi ko fate cellal hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalawma mawbare hanki nde kikiɗa muɗum kam kayru jagordu ndu holliri hay goto wasani fittande mum e nder dafu Covid-19 e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi yimɓe capanɗe 4 e jeeɗiɗo ɓen kepti cellal mumen capanɗe jeeɗiɗo e goho ko ɓen goni yitaɓe hanki ina gunde dafu Covid-19 tawi to wiyete barkewol ko joyo kiifa ko goto bogge goto attar ko 4 cami ko goto Nouadhibou jeeɗiɗo Mougeria goto Tijigja goto Joyrat ko 16 Nouakchott goto Nouakchott Vragzena ko 14 Darou ko ɗiɗo Tearet ko joyo Tousnen ko 4 Arafat ko ɗiɗo Elmina ɗiɗo Camériat ko 4 gasi haalaɓe ko tonguno ɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia fade weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma Sara Blay Sar goppa noon ko mbatta ko fella doga kala tan ne jaltumi ɓoggol ngol ko nden puɗɗotoɗa toñce. a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi aɗa andi jajaɓe toñetake haalete tan ko golle mabɓe saboɗo saamu gonɗen ta jajaɓe taweteɓe to fonde kala moɓodiri gam hikka gawri remetake toon fonde Elimane ko ñebbe ɓole ndemete toon sengi wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Bandiagara wuuro wiyetego Anda Kanda ene tawi nder commune mo Doukoumbo toonne kadi ko worɓe joguitiɓe armeji ñalawma hanki o
ɓe jani toon ɓe mbarani hay goto ɓe gañani kono kamɓe kulɓini finoɓe ngoɗon wuuro ha ganduɗa hay daba goto ɓe ɗaccani ɗon kene wiye nayyi baali beyi kala ɓe nawi oɗo saha noon gon wuuro wullittima armée leydi ndi nde wawata a fabade ɓe kaya finoɓe e kayi oɗo saaha yiddeɓe ko ustude accident ji auto ji gam teskede en tiiɗi ñalawma garowo ha ɓenna taw accident waɗani e nder bolol kayi ɗum jeeyi sababu sukaɓe taweteɓe kayi a chambre international mo kayi ɓe jooɗima oɗo saaha gam ƴewde hol peeje ɗe ɓe mbaɗata haaɓe mbawa ustude ɗeɗe henna ƴiƴiƴi dufoje e lawol kayi e kala saaha to an sogo jeetato humanitaire en taw ganduɗa koye jeeyaɓe e on zeji walloɓe ko ɓen tigui biftono kene wona balɗe jeegoma ɓe ɗaccitama ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe cilli aɓe kiisi kono oɗo saaha jayde Mali Actu holliri en ɗurnoto no ɓe ɗaccitira andaka so tawi ko haalis waɗa hen walla ala taw ɓe ɗaccitatana vaccin ko fate banggue ñaw coronavirus teskama gila tan lewru mars woni capantati go lewru mars e nder ndeɗo henna hittande e wiide Ali Diop ko nden wona nde oɗo henna vaccin fuɗɗi e nder leydi Mali kono gila nden ha hande kene foto wonde 396,000 doses ha hande ala hen taw ko gasi teskama malinaɓe hewɓe jaɓani ƴettude vaccin ji mumen kono kadi on holliti wonande oɗo henna vaccin garɗo e leydi Mali happu muɗum woni date makko gassata ko ñande 11 lewru fanduɗo hen ndu ɗum noon so gasi on vaccin wawata hutoret ɗon e août maɓe ɗamino dañde vaccin ɗimmo wonande ɓen vacciniɓe mbawa hebde dose mumen ɗimmo ɗum noon ɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata vaccinade commune rural mo Sy wuuro Sy woni tan ko famille Sy kono ɓe gowi adorade kala hitande saftorande so tawi tan darima ko hitande dewle kono dewle ɗe kala mbatte koye ñalawma goto sukaɓe worɓe suɓiɓe suddiɓe mumen ɓe jogori wurdude oɗo henna aduna ɓen rewɓe kadi suɓiɓe wonande joomen galleji mumen kamɓe kala ko ñalawma goto ɓe cuɓoto on ñalawma noon wonno ko ñande nogase gonduɗo henna lewru ndu gonɗen toon to wuuro Sy ko ɗon tigui ɓe cuuɓi gam wadde ngal dewgal hikka noon teskama hewani no fewi ko 92 woni resodirɓe toon hakkude worɓe kam e rewɓe ɗum noon ɓe cuɓoto koye nder nduɗo henna lewru soit wona tan jeeɗiɗi ndu lewru walla 17 walla 27 ko noon ɓe keewi suɓorade ɗum noon ko ñande 21 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko nden ɓe juɓɓini toon taw kadi ganduɗa sukaɓe rewɓe kala goto kala ɓonto ko robbo danejo kamɓe kala nandata maquillage uji e cuɗari hay goto ɓurta goɗɗo sinkade ni suɗade ni ɓornade ko ɓuuri serde kala baɗɗo ɗum koko fawite amande ɗum noon ko wallude ha moni kala wawa resde kamɓe kala ɓe ponde taw watta goto kala e yitere goɗɗo addata ha ɓingu yitelagu moni kala larda goɗɗo ko an ɓuurimi ɗum jeeyi sababu ngoɗon wuuro sen jeewi to leydi Mali koto Gambie paaɗen sarɗiyankoɓe ɓe leydi Gambie caggal nde ɓe dardi e lulde mabɓe wonande jagorɗo kalfinaɗo awo maaje kadɗe leydi Gambie ɓe garti e sifande hitande ujunnaje 217 woni 2017 nandiral hakkude awo maaje kadɗe leydi Gambie taw ko batoje Sénégal gawata hen ɗen sarɗiyankoɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha ngal nandiral yo firte ha laaɓa saabu ala kala koɓe paami hen haydara to Guinée Fouta Dialon wurno tan ko caɗele mawɗe no fewi ha tenti sa iwi laabe faade lawol Mali ko caɗele mawɗe saabu ko pomuji leɗɗe goni toon saaha accident ji musline mbaɗa toon e gasɗe bonde kame ɓakke e loofe kala kono ɗo saaha mo gonen banque islamique de développement yaltini 100 millions de dollars gam fewnude ngolɗon lawol ngol ganduɗa kene fotta wonde 120 kilométre finoɓe to Fouta Dialon oɗo saaha kolliti hen beele men mawɗo no fewi kono kadi ha hande ɓe cikkata ko koyɗol so tawi kay ɓe jiyani machine aji ne keefa pomuji ene mbaɗe to Côte d'Ivoire gardiɗo fiyoɓe mburo woni Amadou Coulibaly oɗo saaha yaltini hanki konngol o holliti ñande 5 lewru fandu ne hawra e altina paaɗo koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe kamɓe kala e nder leydi ndi kala hay goto fiyata mburu hay goto yeyata deñe ni galeta hay dara ala ko yeyete hen gam teskede ɓe codanno sac farine ko ujunnaje 3,8 buuɗi 50 kono saaha mo gonnen yeehi ha yetto yima taw gaɗa komo 50
jafuɗon taw komo 50 kilo ɗo sa ya yettima ujunnaje nayi e temedde joya ɗum noon ɓe kolliti locol mburu jarata ko buuɗi capanɗe tati ɗe jaltata hande ɓe jaltata janggo bene kaggulaɗe mo bene kotunu jaggama toon taw ko cocaïne jonɗo no fewi kene fotta wonde temedere e capanɗe nayi e joyi kilo worɓe jeenayo nanggama hen wonnoɓe oɗon navire oɗon navigati woni oɗon bateau ene hen gorko joom ngaalu no fewi jeeyaɗo e nder leydi bene to Gana ɓoyetta suud sabɓeji leydi ndi maɓe goton kuulal gotal ngam haɓade kala ke ene wiye gorkati e debati siftindon gila janvier wonande gorkati ne debate mbaɗi toon 16 mumen ngam sinude toon golle mumen kono gardiɗo suud sarɗeji ɗi erima diplomatie ji gonɗi e nder leydi ndi kala nde ɓe guittata menace moɓe mbaɗata e sarɗiyankoɓe maɓe mbaɗɗumen sanction so tawi gooti ngalɗon luwa on ngalɗon kuulala so tawi en jeehi toon to Nigéria ISWAB waɗi attaque mum e base koninkoɓe leydi ndi koninkoɓe nayo mbasi hen pittali mumen koninkoɓe nayo mbasi hen pittali mumen caggal noon wonande nde ɓen koninkoɓe noddi armé weeyo ɓe dañi yoɓade pittali jeeyaɓe e catal ISWAB woni hen nogas ɓe mbasi pittali mumen to cata hofgo juuɗe ngo ala happu ɗum noon ko magistrat ji joguiɓe ñawoje leydi ndi jeeyi sababu ko procureur goto baraɗo gila tan ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru to hakkude leydi to ha ɗo ɗo gonɗen ala taw ko dil haydara e loskoji ɗiɗon to Tunisie ko police goto wasi fittandu mum yeeso hôpital Ibn al Jazar ene tawe nder wuuro wiyetengo Kirwana ene tawe toon ɗum noon jeeyi sababu yaltude maɗon ko covid kono kadi e nder oɗon hôpital o yinno dañi ɗon ko butel oxygéne ha wallamo fofde kono noon dañi poɗe ndure dewɗo hen ha ganduɗa ɓen hujjikintoɓe wonande police en école police kolliti hen mette mumen no fewi to Canada ko wen peƴƴirde nguleki mawki ari toon ɗeɗo hen balɗe ha ganduɗa oɗo ñalawma hande ɓe jaara e capanɗe nayi e jeenayi degré nguleyki ñalawma hanki ɓe jeehi ha capanɗe joyi degré nguleyki jeeyi sababu guila ñande aljuma ha yettiɗo hen kene fotta wonde temedere e capanɗe tato e nayo neɗɗo mbasi hen pittali mumen caggal teskede nguleyki mawkine toon to Canada so janggol ari ne boni kono nguleyki ɓuuri bonde mabɓe États-Unis d'Amérique guila Joe Biden ari e jappere holliti ma artir koninkoɓe mum taweteɓe toon to Afghanistan ɗo e 11 septembre ko wona ɗum ko Allemagne kame Italie kañumen hanki kam ciifi ma gartir koninkoɓen ko ɓuuri yawde ko wona ɗum ko ɗo saaha leydi Afghanistan ya taw jogorani ruttitade e kaya mbeya to Israila udditi ambassadeur mum ngol woni go e nder leyɗele golfo e tawtorede jagorɗo kalfina hakkude leyɗele biyeteɗo Yaya Iri woni Lapide kam tawtora ɗum ko ñalawma hanki o toon to ñalawma hanki o toon to Dubai ñalawma hanki o toon to Abu Dhabi woni Émirats Arabes Unis toon tigui ɓe gudditi ɗum oɗo saaha mon gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi hen kikkiɗe hanki o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena.